derdiraaɓe ɓurna fuu miɗon laara derke en ɗon mboya duniyaaru man ɗo ndu saɗi, ma bo lesdi may ɗo ndi saɗi, ma bo wuro may ɗo wuli, kuuɗe ngala, ceede keɓataako e ko nandi be majum. E min bo miɗo yi'a a 80% hamɓe man ɗo hamɓe on ngeeɓi koye maɓɓe haa waɗi non man ɗo wonigal maɓɓe, ma bo hamɓe on ɗo meeriɗina sungurla man ɗo haa ɗum ɗo wona ba ɗum wonani ɓe man ɗo. Dalila may ɗo vidiowol mi jogi ɗo, to a andi a derkejo ko a dottijo ko a innirajo, vidiowol ɗum je maɗa heƴitangol diga arande ha yahugo ragare. Mi hokkete histoire feere seɗɗa je mi yi ha derke en feere no ngaɗi ha évoli e ɓadima an fuu to a tokki projet ɗi man ɗo, ma bo to a tokki conseil ji ɗi mi hokkatama a tammi fuɗɗugo de 0 à héros, de 0 au sommet. Mi tammi a faami. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derdiraaɓe ɗum derdi ko moɗon Adamu Haruna mo haala marketing e nanta jaygol Pulaku TV. Ok, o nanni miɗo wanna en vidéo ji toujours e feere feere do kujeji feere feere. Hande mo mi wari hami wanna en vidéo lo pourquoi ngam yugo bojji ɗi mi yiyata ɗuɓɓe ɗon mboya musamman derke en banta am. Ɗuɓɓe goɗɗo feere wima min ɗo miɗo mari bac kugal wala, min ɗo miɗo mari tel diplôme kugal wala, mi timmini kaza ha jotta mi heɓayi kugal. Derɗam andu kugal warata tawma to an atifayi kugal man ɗo. Et le plupart de derke'en man ɗo mojo fu yiɗa fuɗɗirgo kugal pamaral, suno muɗum fu kankam heɓa babal je yata ɗo jooɗi ɗo siwti ɗo feewi e ko nandi be majum, e anduke yo kala kugal ngal kota fu fuɗɗugo ngal loyaki fuɗɗugo ɗo dole a yidan be difficulté ji, mais c'est a muña. D'ailleurs même komi sawroto on derke'en bana am renugo keyo boy a janga école a rena gomnati hoosi ha kugal ɗo, anduke yo a reni ki futtata. To a pullo aɗo nana fulfulde kam mi andi, a andi ko fulɓe wiyata a reni ki futtata. Yawwa. Ma bo an kam a wi'a a tefan kugal ha société feere ko entreprise feere wona toujours an kam a yaha aɗon les goɗɗo on no dirige ba mariri haaje, koni an bo to a tefi propre business maɗa be hoore maɗa. Mi andi ɗuɓɓe mbiyan kewo to mi yiɗi ha mi waɗa propre business am ay mi wala formation do business tel e tel e tel e tel, ɗo ɗo na ɗum hujja derɗam. Ma bo goɗɗo feere wiyan mi wala jaari mi wala capital, ɗo fu na ɗum hujja. Min mi rencontre ɓe himɓe ɗuɗɓe fuɗɗuɓe business be wala. Kay derɗam min bolwananɗoma Adamu Haruna mi fuɗɗi be wala de 0 ha mi hewti hande. Pourquoi to mi wima de 0? Yaake komi engage ha mi fuɗɗa komi fuɗɗiri man ha waddugo jotta ɗo mi foti mi wiya to a clay wakkati ma ɗo 100 francs mi wala, e wala mo itti 100 francs mo hokki am wiyam nda kaza mi yi'a fuɗɗi ɗo nda ɗo waɗirum jaari waɗirum capital, ko bo mi sorai gertogal sakko mbala sakko nagge mi wiya ɗo mi sori ɗum mi fuɗɗiri komi waɗata be 0 be wala mi fuɗɗiri. E alhamdulillahi ha yahi warti keyo mi andi borol kam saɗantayam, mi ha yahi warti mi andi bor 10 kam hawrayi habre, ha yahi warti keyo ha je to ɗum ɓurayi bor 100 mi andi kanjum kam alhamdulillahi Allah ɗo fesinaniyam ha majum, to ɓurayi bor 100 kam mi waɗat. E tan mi yahugo warta million ha million 10 ha million 100 fu to Allah moyi dan bientôt. Mais pourquoi mi fuɗɗi de 0 e miɗo avança mi hafayi e mi waɗayi ba non no yimɓe feere ɗo ngaɗa. Min fu wakkatire wonde mi ɗon no yi'a bana ɓe man ɗo giyata, mais alhamdulillahi grâce a muñugo e non no mi continuiri miɗo huura man ɗo alhamdulillahi mi réussi. E bo miɗo huwa kugal am ngal hoore am, mi huwayi les goɗɗo dépendant e goɗɗo dirigeatayam wiyayam war waɗu kaza dole ko sei kaza non.
nane mami miɗo décidi ani hoore am to ayi mi huwi les goɗɗo andu miɗo huwa ngam heɓa mi ekkito kuugal man, miɗo huwa ngam heɓa ha mi formo, na mi huwa les goɗɗo ngam wona o yoɓayam kewo mi kuwowo maako. Diga mi ɓingel pamarel kewo ɗo miɗo décidi ɗum, miɗo waɗi ɗum ha ɓernde am, e ɗum banniman ɗo bo kala on mo ayi mi huwi les muɗum fu kewo andu mi huwi on ngam mi heɓa formation dow komi tefata man ɗo, e ɗum bannima e ɗum yahiri. Hedde ko en tinna mi wiwa mi hokkete deydey histoire derken feere ɗiɗo, ɗum derken ɓikkon ɓe mi andi famarɓe, ɓe fuɗɗi ɓe wala, ɓe fuɗɗi de zéro, mais hande mi wolantama ɗo nder maɓɓe wala mo kaasi marugo capital muɗum 2 à 3 millions, ɗo ka wala man mi wiyete. Ɓe puɗɗi de zéro, ko sang ɓe ngala, ko dala gotel ɓe ngala. Pourquoi? Goɗɗo ɗon ɗo wadda kuje diga pays étranger, diga Chine, Nigeria, Dubai, etc. À peu près exemple mi wanno seɗɗa ba on dari balle saliɗe mi no Nigeria mi waddoy kuje, e nden mi yaha mi wadda kuje man ɗo bo miɗon no publia ɗum ha stati am e nder groupe ji ko nandi be man ɗo, ɗuɓɓe ɗo pasa ko man ngal ko teyam. E oya man ɗo bo ɗum même chose oɗo waɗa, oɗo waddo kuje extérieur, oɗo sippa physiquement, oɗo mari boutique mako e oɗo sippa ɗum bo en ligne. E derken ɓe may ɗo bo mbimo oɗo weɓe toujours tefede kuugal, ɓe no mbiyana kuugal wala, kuuɗe nguli kaza kaza wuro wuli e ko nandi be majum. O hokki ɓe conseil, o wiɓe ngam may ɗo kuje on geta miɗo wadda, miɗo filma, miɗo wata e stati am, miɗo herba ha nder groupe, on gerum ha boutique am ɗo, mi duganake on ko sete ɗum kanjum man ɗo, mi wannay on prix de détail et prix de gros, mi ɗustanay on prix man ɗo, e ton gata e stati moɗon on publia nder groupe ji, on créa page ha Facebook, on publia, to goɗɗo contacti on, onon bo on gaɗa ɓe riba moɗon, plus komi ustanno on seɗɗa may ɗo a tawa on keɓa riba. To o mati on o wi on o yiɗi ɗum ngare ko sey ɗum ha am, o yermana on ceede, on gara on hokka on gerbanamo en ligne. Derken man ɗo ɓe accepti banni, ɓe fuɗɗi ɓe ɗo waɗa seɗɗa, himɓe may ɗo soda, ɓe ɗo heɓa riba, ha yahi warti jotta kam ɓe ngaran ɓe koosa kuuji ha maago, sey to ɓe koosi ɗaɗɗe à disposition maɓɓe, nden ɓe lutta publiugo ɗum, ɓe fuɗɗi heɓugo capital kenan diga ɓura bor temere, temere ɗiɗi, temere tati, ha yahi hewti kay woɓɓe pat maɓɓe wala mo kaasi marugo capital de 1 million. E on man ɗo o holli ɓe procédi hamɓe ma no ɓe gaddirta kuje diga Nigeria, en mbi hanko ka oɗo wadda kuje gal Chine, gal Dubai, gal Turki, gal Nigeria man etc. O holli ɓe lawol no ɓe tokkata hamɓe ma ɓe dinga pasugo ko man ha Nigeria, ɓe jahayi, o hokki ɓe contact ji yimɓe man ɗo, warti ɓeɗo ɓe germanay ɓe nda kuje kaza be kaza, ɓe mbiya min mari haji kaza be kaza be kaza, ɗum hawara ɗum expédie ana ɓe kuje may ɗo garana ɓe ha ɓe goni, eɓe continue sippitago banni man yehi ha warti ɓe ɗo mari ɓe pat maɓɓe wala mo kasi marugo 2 millions, ha warti ɓe ƴummoto hamɓe ɓe hoore maɓɓe ɓe jaɓe peɓɓowa kuje, ɓe ɗo sippa ɗum en ligne, yahi warti handere ndene mi wolwanta on derɗiraɓe, ɓe pat maɓɓe ɓe ɗo mari boutique ji hoore maɓɓe je kuje banni. E o leke yake ko ɓe puɗɗi bo ɓe puɗɗiri be wala, en gi conseil je oɗo man ɗo hokki ɓe nafi ɓe, to ɓe gaɗano banni mai ɗo ɓe ndeni no sey nyande ɓe keɓi capital à partir de 500 000 ko 1 million nde ɓe puɗɗira taɓe kewtata haɓe keɓa ba je on giɗo. To kanjum on miɗo wiya on onon derɗiraɓe musamman derken banta am woyoɓe kuuɗe ngara wuro wuli pays man yahata kaza kaza yahata, andu kala ha yahi fu ɓiɓɓe lesdi ndiyani jahata may ɗo le plupart musamman nder lesɗe men Afrique ɗo je ha a tammata a ajana yahan ɗo, hamɓe ma ɗum même chose ke ɓe boyata baje boyata man ɗo, ndiggamma ma to a joɗake a de'iti nder pays maɗa man ɗo a darake a fuɗɗiri be wala man ko bo be petel je a mari, kanjum may ɗo ɗum tammi avance go ha ɗum hokkuma ko a tammaki, mi tammi ka famake. E min bolwanay ɗon ɗo bo miɗo prêt wallidirgo be kala on giɗɗo nafugo hoore muɗum fu,
to a yiɗi nafugo hoore maɗa, to a yiɗi a wala man ɗo, même procédure baje derken ɓendaye goɗɗo waɗani derken ɓendaye man ɗo, to a mari haaje a wala moyen no a fuɗɗira on, ko a wala stratégie no a fuɗɗira, ko expérience war mi wallete be seɗɗa nder expérience ko mi mari, be seɗɗa bo nder capital ko mi mari, en ballidiran, an bo a tammi darago warta an ma aɗo mari je hoore maɗa, aɗo gera je hoore maɗa, ha an ma haɓana dasugo yimɓe a wadda les maɗa. Mi tammi ka famake. E non entreprise ɗon nder duniya ɗuɗɗi, ɓe ɗo sippa produit ji maɓɓe en ligne etc. ɓe ɗo proposa yimɓe be to mari haaje lattago partenaire maɓɓe, nda produit to mari haaje présenté ɗum yimɓe, to ɗum intéressé ɓe ngara ɓe sooda, kala nde yimɓe soodi fuu to ɓe tokkiri gal kote maɗa ɓe soodi, nda ko ɗum régénérantama. Nder maji banta Alibaba, AliExpress kenan, Alibaba be AliExpress ɗum hunde woore. AliExpress ɗo ɗum lical nder Alibaba, banta Amazon en, banta Vestige en, banta Longrich en etc. ko nandi be majum, plateforme ji mai ɗiɗo ɗum jur. Mais mi hosi décision to Allah muyi yerdi deriraɓe, mi tammi laarugo sin plateforme ji ɗin baaɗi banni man ɗo, lattiɗi fiable, ɗin ɗi a foti a sooda kuje ha maji, ko bo ɗi a foti a kondisa yimɓe sooda kuje ha maɓɓe, ɓe sooda be code maɗa, e an bo société ɗo régénéral ma hunde wonde. Derke en feere bo ɗon mi andi derraɓe baje mi wi on jotta ɗo ha nder plateforme ji ɗin isin Amazon, Alibaba en, Vestige etc. nder banni ɗo on tan sana maɓɓe, ɓe ɗo présenta ɗum un peu partout nder Facebook, Instagram, WhatsApp e ko nandi be majum. To a yi hunde nde intéressé ma nder produit ji ɗi ɓe présenti, diga limse, paɗe, nyebbam wujago, montre ji, sabulu yiwago, pâte et dentifrice etc. lattiɗi boɗɗi, ɗi qualité boɗɗi ɗi, to a fuɗɗi hutinirgo be maji anta a metata sanjugo produit je a hutinirta, musamman bana isin pat isin ñeɓe sabulu wujago, sabulu yiwago, isin nyebbam wujago e ko nandi be majum. To yimɓe feere ɗon ɓeɗo jooɗi hamɓe kam ɗo on kuugal maɓɓe, to goɗɗo mari haaje sodugo, to ɓe présenti ɗum produit man nde gotel ɗo ni to hutiniri be majum, to nani belɗum majum ɗo jango sanjata, to mari haaje fayin ma hamɓe mai lorto contacta, hamɓe mai lorto sodana ɗum, e kala nde ɓe sodani ɗum fuu ɓeɗo mari pourcentage maɓɓe diga société man. Ka yimɓe feere ka ɗum mbiya kan en kama hani ɗum maɓɓitanaɓe compte hamɓe ma ha timma ɗo warta ɓe sodan ɓe hoore maɓɓe. To a maɓɓitaniɓe ɓe koode maɗa bo, kala nde ɓe soodi fuu société mai ɗo régénéralement deidei gen feere, ngam an on kondisi ɓe ha boutique maɓɓe ɓe jahi ɓe soodi. Ngam mai ɗo to Allah mum yerdi mi hosi décision laarugo isin plateforme ji ɗin mai ɗo mi laara ɗin latti fiable sosai. Sakko ma ɗiɗi mi wi on kam ɗum plateforme ji gaɗɗi des années duuɓi e ɗiɗon fiable man ɗo bo, e ɗum plateforme ji ɗin marɗi produit ji boɗɗi ɗi an to a décidi keyo manque de moyens on ko bo manque d'expérience, waru mi wallete be formation, mi formete seɗɗa dow procédure men no yahirta, e nden bo ɗum laawol ngol on ngol a foti a fuɗɗira be peetel maɗa je marɗa man ɗo, ko bo a fuɗɗira be wala man fuu c'est possible, ngam babeji goɗɗi ɗon ɗi a foti a pasa commande produit, sey to ɗum wari nden a yaha hokka ceede man nden a jaɓa ɗum. Feere bo ɗon sey to a yerɓi ceede nden produit man wara, ça dépend. To ba mi wi on mi hosi décision hollugo on procédure man ɗo ngam heɓa chômage ɗusto nder meɗen, musamman enen fulɓe, ngam ɗum ɗo chômage mai ɗuuɗi nder meɗen. En andi derke en jour o chômage, mais jegal côté meɗen enen fulɓe feere to chômage mai ɗuuɗi ni kanjum watta tawa derke en jahi nasɗi kuuɗeji woɗɗi kalluɗi mettuɗi guyke ko nandi be majum. Ɗum pat ɗum soyde kuugal, soyde ko huwata. To goɗɗo ɗon mari ko sukli ɗum ko huwata, a yiyan kujeji isiniɗo pat o suklantako ɗi, o suklantogal laawol keɓal mako, business mako, a tawa hanko ma warti ɗum goɗɗo tiitiɗo laɓɗo. Ngam mai ɗo ba mi wi on to Allah muyi yerdi mi hosi décision, to Allah muyi en tan mi fuɗɗugo addugo tindinoje ɗe kala gonɗo intéressé fuu dow isin kujeji ɗiɗi mi tindini. Par exemple bo ba on wi haala limse, paɗe, kufneje etc.
kanjum fu miɗo waɗa nder business man ɗo jeygol shopping ba on andi to on ɗo intéressé onon ma on puɗɗa waddugo kuje baje on jimi ɗo wadda ko baje himɓe feere ɗo ngala ko banta mi tindini on je derke en ɗo ngaɗi contacté mi to on giɗi nafugo hoore moɗon de en ballidira inchallah onon bo on tan mi sendirgo ɓe wala kam be isin ha coy pamaroy ɗo min fo wakkatire feere ɗon ko bo mi foti mi wi'a on 3 ans ko salino duuɓi tati ko salino ɗo miɗon étape je on gonno ɗo to hakkilayi 500 kay 100 francs fuu mi maran haaje majum ɗum saldorami heɓugo duuɓi tati ko sali ɗo mi alhamdulillahi hande haaje boro temere waddugo les kam maɓɓantayam gite sei to haaje man waranayiyam to haaje man waraniyam gahen boro temere kam na sei to mi yeyitake goɗɗo mi waɗay ɗum tan ɗum ɗumejum ɗum be bawɗe jomirawo wallinde de jomirawo walliyam e tiiɗal ngal mi tiiɗi bo mi décourage ayi e mi néglige ayi kuugal man ɗo on waɗi ha mi yewti ɗo ɓe wallinde jomirawo e ɓe barka annabijo ngam mayɗo on gettama derɗiraɓe ɗum dedi ko moɗon Adamu Haruna nda contact ji am ɗi joton les ɗon on mbawa contactugo mi dow maji pour plus de détails ou bien pour plus de informations do ko larani kuuje banni on gettama e on jarama Allah wallu en yaaru kuuɗe meɗen yeeso en kabde kala ko kuiten fen ko ɗum ɓe gongaku ɓe amana e ɓe en gaɗa ɗum ha ɓerde meɗen bo en kuwan ngam en reysa en nafa koye meɗen en nafa himɓe meɗen e ummatore fuu so en gaɗi banni nder ɓerde meɗen e Allah bo Allah nen e ta en gejji e toujours ko en gatta fuu bo en ardina torde Allah ha dow sumburla man mi tammi ka famake on gettama on jarama wassalamu aleykum